bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma aljuma awdi ko 19 lewru décembre hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon e ɗemgol Pulaar jiɗoɗon habaruji men ko États-Unis ɗum noon ko kanko Donald Trump laamu makko nen continue ha hande habde yimɓe immigré ko yalti ñalawma kadi hono département homeland sécurité ɓe elmini kala visa ji keɓetenode taw ko lotori habaruji men ha hande États-Unis ko ɓuuri hawde ko yaltina hande kadi ne wayno ko Jeffrey Epstein kala haaluji kalton e makko fuɗɗima yaltinede habaruji men international ono kanko Donald Trump mon continue hande yiide wonde ko sikkitaki wonde guerre hakkude kamɓe États-Unis kamɓe Venezuela ko hunde nde o doganta ma en jaton to Sénégal kadi ono kanko Bachir Diomaye Faye ko jangguɗo amina mawñallu toon to Casamance ɗum noon ko visite jillu patugo e ngaalu kono ne wayno ko addi haalluji kewɗi toon to Ziguinchor habaruji men international ma en cakkito toon to Benin kanko président mo Benin omon haalta oɗo koni sababu ɗaɓɓudemo leydi Nigéria yo wallumo ñande kudditande jogorno wadde nde cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde e Tijane Niang ɗum mo wawa hokkude en kadi page mo jogui en ko fate e sport ko ɗum woni titre ji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni e dessuji muɗum ko holton ko tonto jowol do association Jamli pour le développement durable juɓɓino 72 heures d'activité culturelle deuxième édition ñande nawgaso e jeegom nawgaso e jeeɗiɗi e nawgaso e jeetati décembre 2025 tonto jowol Mauritanie kolol ɗimmiwol tawi woni pare mum ko Diallo Mamadou Abdoulaye lollirɗo wulel secrétaire général du ministre de finance kono kadi mareno ko Aissata Alassane Ngaydo membre conseil national parti INSA ɓe bismo hen dendagal jeeyaɓe e nder association Jamli pour le développement durable ngam ɓamtari dumidi wonande nokko e gardogol président Kawli e wondiɓe mum ko Nendey Mariam mawɗo liduɓi gardiɗo catal jowo e dendagal membre uji bureau branche uji jeeɗiɗi denduɗi fandari ngam yuɓɓinde ɗin ñalomaji tati catal Dakar Mbourou Thiès catal Nganno catal Sinthiou Bamambi catal Sagne catal Jalluɓe e catal Nouakchott ndendi piiɗiɗo ñaldita tonto jowol deuxième édition no bismo dendagal yiɗɓe pare on kono mareno teddungal dasitaki rondete hay Abou Diop so dañi ko garowo bandiraɓe mi yeehi jowol bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habaruji men binɗen e gartingo titre men ñiguɗen ko États-Unis siftindo e ñalawma hen kadi hono département homeland sécurité ɗum noon ko kanko Christine Noem e nder kala décision gummiɗo administration Donald Trump ene wayno ɓe mbi wonde ko à partir de hande kala visa ji ɗi keɓetenoɗe ɗum noon à partir de loterie ɗum noon ene wayno ko ɓe elmini ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe kadi ɓe mbi wonde ɓe goyti wonde ko sibabude ɗi oɗo jannoɗo toon to université gonɗo toon to Rhode Island ko ɗum heɓiri ɗiɗon visa ji ɗum waɗi donc e oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko immigré ji keɓannoɗi visa ji fof sibabu nde lotori en wayno oɗo saha joni suspendama siftindon tan ɗiɗo visa ji kadi ko visa ji keɓetenoɗi hitande fof ken abboye 50 ujunere neɗɗo ene keɓanno gagnade ɗiɗon visa ji gummo e leyɗele aduna ɗe fof ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ɓe ƴefti ɗum sibabu nde wonde won immigré naati so waɗi bonande ɗum noon siftindon tan ko ene wayno ko Afghanistan najo kañum hoore jannoɗo toon to Virginia felli toon gardeji ñande nde ko ɗum waɗi kamɓe ƴeftino décision kadi mbi wonde ɓe suspandi visa ji kewɗi wonande leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa en taw kañumen koyemen immigré ji mumen nanɗo ɓe ƴefti kadi décision ngaji nden wiide wonde ko sibabu no oɗon Afghanistan najo won leyɗele ken wona 42 ene wayno ɓe mbaɗi ɗum catégorie ji hakke tati won hen leyɗele koko mbaɗa e couleur boɗejo ɗum noon fetti ko jomumen hankkadi mbawa nadde ɗo taw Afghanistan nana jeeya leyɗele keddiɗe goni koye couleur orange ha e olo firti ko woni hen jomumen no keɓiranno visa ji pour arde ɗo e leydi ene wayno koko usta ko wawi wonde fof ene wayno décision hande o ko wiide wonde kala visa ji keɓetenoɗe e lotori ene wayno hankkadi ɓe elmini ɗum toon to Washington hande hono kamɓe département justice ɓe puɗɗima yaltinde kayitaji walla haalluji patuɗe kanko Jeffrey Epstein ɗiɗon haalluji noon ko ɓuuri hen hewde kadi ko vidéo ji e walla gueɗe bindaɗe texte uji walla email aji walla même ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe FBI ɓe enquitanno donc ko yiya hen ene wayno ko kanko ancien président Bill Clinton o yiyama hen kanko hoore makko woni nokkuɗo lorteɗo mboori yiyama hen kadi photo ji on hen wayno ko Michael Jackson wonno hen yiyama hen kadi photo ji goɗɗe ene wayno ko
yimɓe hewɓe ganduɗa taw ko démocrate en e républicain ko way won fof noon kamɓe sénateur uji ɗiɗi ko ɓuri teskede oɗo sadio noon kanko représentant jeeyaɗo toon to Kentucky Thomas Messi ɗum noon ko républicain jeeya toon to Kentucky kanko kadi représentant jeeyaɗo toon to Californie biyeteɗo Rohana en wani ko ɓeeɗo ɗiɗo jeeya koye sénateur uji républicain ji e démocrate en wannoɓe goom pour nandirde wonde ko kala haalluji kalteɗe kanko Jeffrey Epstein yo jaltini donc ko fati démocrate en oɗo sa joni sibabunde ɗiɗo kayitaji walla ɗiɗo haalluji jaltinade hen ko ɓuuri hewde hen o toɗɗi hollata hen ko démocrate en walla yimɓe ɓe ganduɗa au moins ɓe beldano e Donald Trump ene wayno ko ɓe puɗɗima wiide wonde ko kamɓe département justice non seulement ko ɓe salinoɓe yaltinde kala haalluji patri Epstein kono noon ɓe cuɓi ko ñalawma moɓe jala moɓe beela e kadi ɓe jaltini ko gueɗe ɗe ɓe ganduɗa eɓe jiiɗi wonde ko yaltinde ɗum si babunde wona ɗum ɗon woni ko ƴewtono hen ko way wonde fof eno kanko Thomas Messi aussi o haali yo département justice e gueɗe ɗe waɗi ɗe ɗo no yaltiniri ɗiɗo haalluji ni ene wayno ko suuɓi tan koko weela yaltinde won gueɗe kewɗe jiiteɗe en oɗo saha joni ɗum noon ko photoji walla won bindi won ene wayno ko ɗum noon koko momta e ɗum noon e tugnade ɓe jeeyaɓe comité renndinoɓe mabɓe ko mbiyata bipartisan ene wayno ko ɓe beltaki oɗo saha joni no département justice fuɗɗi yaltinirde ɗiɗo haalluji parɗe Jeffrey Epstein kanko Donald Trump noon siftini ɗon tan ko gila o lamaki deuxiéme makko mandat ɗum ko hunde nde o salino haala mum haalani ko fate haalluji kan Jeffrey Epstein e wiide makko kadi o wi wonde ɓe gandudir tan ko timmani yontere kono ene wayno ko ceelagal mabɓe bonnini nden kono ene wayno ko fuɗɗino yaltude guila nden ni hadde kamɓe congrès wadde yo kala ko fate Jeffrey Epstein yo haalum yaltini ene wayno hollino wonde ko kanko Donald Trump gongre gonga ene wayno ko kanko hoore makko o andodiri e Jeffrey Epstein jokkodiral mabɓe yehino ha no fewi ha ko ɓuuri ko anda ko siftin ɗon tan kanko Jeffrey Epstein ko takka ko gueɗe ɗe ganduɗa henne o wonde cukalon tokoson ndewon kono jettaki duuɓi sappo e jeetati e kadi ene wayno waɗi ɗiɗon business aji makko pour wawde yeyde ɓe sukaɓe rewɓe yimɓe ɓe ganduɗa joom kalis en ɗum ɗo fof noon ko ɗum woni ko enquête oɗo saha joni kanko Donald Trump wiide wonde est ce que mo jeeya hen walla o jeeyaka hen ko way wonde fof ko inde makko ɓuuri yaltinede hen e kadi ene wayno ko département justice ko fuɗɗi yaltinde ko oɗo saha joni hollanimo hen kanko Donald Trump holli hen ko wayno kanko démocrate ancien président Bill Clinton e ko wayno kadi kanko biyeteɗo Larry Sanger kañum hoore mumen wayno ko gardinoɗo goto université ji mawɗi gonɗo e kadi ene wayno ko yimɓe woɗɓe hohoɓe woɗɓe taw ko ene jeeya hen hono ɓeeɗo e habnoɓe makko kanko Donald Trump ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni gonani e laamu makko walla gonani sey laamu makko kanko Donald Trump hande toon to États-Unis toon to Cincinnati tugnade kay ko yalti e journal biyeteɗo City Beat ene wayno ko kanko joɗinoɗo walla jeeyanoɗo yimɓe immigration wonɓe ɗo e Cincinnati e kañum koyemen e wallannoɓe ganduɗaɗo ko baɗo golle bonɗe nanggude yimɓe immigré kanko biyeteɗo Samuel Saxon oɗo saha joni wiya mono kaso mo ganduɗa mo nanno immigré ji yo cokke non ko toon to Baɗɗo Kawni wiya kanko hoore makko mon toon soka tugnade kadi eko yalti ne wayno ko ɓe mbi ko ñande 5 lewru décembre kanko Saxon jaaro e duuɓi 47 police noddama toon to galle mo woni toon to wuuro wiyeten Coriville ɗum noon ko appartement ci ɗum noon nde ɓe nodda toon nde ɓe ngari ɓe tawi wonde ko kanko hoore makko debbo mo wonduno ene wiya wonde ko ɗeɗɗi ɗum kadi ene tumnade hande police enquête mo yaltini wi wonde ɓe tawi gagnanɗe kewɗe ene wone dande makko kanko debbo ɗum noon caggal muɗum no procureur uji mbawi wiide wonde ene wayno oɗon adresse mo woni o kanko wonde onon debbo ene wayno police noddama tan kene wonon laabi nogas ɗiɗi ɗum noon ko sibabude ɗum ɗon kanko oɗon sawa nanga waɗa nawa to kaso police caggal muɗum noon e tugnade halluji jaltuɗe enquête o hono juge goto gonɗo toon to Hamilton County kañum hoore mum ene wayno ko kinomo bond pour yo woppe temporairement e kene wona $400,000 kono noon sibabude oɗon bond fo kanko hoore makko yoɓani ɗum ene wayno ɓe mbaɗi yamirore oɗo sadio yo nawe toon to Baɗɗo Kawni toon to Baɗɗo Kawni to woni to noon ko kaso mo ganduɗa hen ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe o nanganno immigré ji ko toon mbaɗa ene wayno ko toon wonde mumen e kadi ene wayno ko kaso kadi ene waɗi yimɓe criminel en waɗɓe taw ko yimɓe waɗɓe bonandeji kewɗi ɗum woni oɗo saha joni kala boneji ɗi waɗanno ruttitime makko oɗo saha noon ɓe ƴeftani hol ñalawma o foti ñawede kanko hoore makko kono noon mon toon to kaso gonɗo to Baɗɗo Kawni ko wawi wonde fof ene wayno tugnade hande to Hamilton Kawni ko haali kanko Samuel Saxon bonandeji ɗi o takka ɗi ko bonandeji towendi muɗum ko fédéral holno foti bonandeji o takka
kono noon kamɓe wayno oɗo saha joni ko kamɓe laamu fédéral ene wayno mbaɗi mo e kaso kanko biyeteɗo Samuel Saxon siftinde on tan ko goto e yimɓe agent ji immigration liggotonoɓe ɗo e Ohio. Habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to New York ɗum tugnade hannde e journal biyeteɗo politique o hono kanko Elise Stefanik ɗum noon ko représentant jeeyaɗo toon to New York ko oɗo saha joni fof puɗɗinoɗo campagne muɗum pour ɗaɓɓude kañum hoore mum wonde gouverneur toon to New York ene wayno e tugnade habaruji ɗi jaltuɗe e ñalawma e ɗum noon caggal nde wi wonde o jodde famille makko ene wayno o felliti o wonde ko oɗo saha joni omo jogui sunare wonde ko oɗo saha joni o dartini campagne makko pour wonde gouverneur mo New York e ɗum noon kadi e wiide makko kadi jogorani kadi wontude candidat pour wonde kadi représentante ɗum noon ko e woteji baɗoji e hitande ujunnaji 2026 ɗum ɗo fof noon anda holko woni sababu mum kono noon ko tuuma tan kanko Donald Trump ɓe beldani ɗum noon ɗum ɗo fof ari ko caggal nde Donald Trump jaɓɓi hono kanko maire cuɓaɗo to New York biyeteɗo Zohran Mamdani toon to Washington tugnade hande politique o haali hono kanko Donald Trump ene wayno o jaɓani rewde konguɗi bonɗi ɗi ganduɗa Stephanie wiyanno hono Zohran Mamdani wonde ko terroriste kanko Donald Trump nde o joddi toon Mamdani o wi wonde won haalluji won neɗɗo ne haalanno ɗum e campagne ɗum ko haalluji ɗi gona gonga hayso haalani haala Stephanie ene wayno o haali haalluji baɗi noon pour o jaɓani wonde ko Zohran Mamdani ko terroriste e sifti noon kadi guila nde Donald Trump waɗan campagne mum nde omo jeeya en yimɓe ɓe ganduɗa hawnaki inde men mbaɗa noon pour wonde ko wawi wonde vice président mo Donald Trump kono noon ko wawi wonde foof ene wayno ko caggal muɗum suɓanoma kadi yo wonto e yimɓe jeeyaɓe e laamu makko kono ene wayno ko Donald Trump ittima ɗum ko wawi wonde foof oɗo saha joni wiide makko o hayti wonde candidat ƴewde heptude laamu ngu gouverneur mo New York hono kati hokkul woteji baɗoji ta lewru novembre hitande ujunnaji 2026 habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Venezuela ɗum noon tugnade kadi entretien mo kanko Marco Rubio ministre des affaires étrangères mo États-Unis mo wadde jayniyankoɓe e wiide makko ene wayno ko situation mo kamɓe ko Venezuela ɓe goni ɗum noon gueɗe ɗe mbaɗata ɗon nde ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe États-Unis ɓe mbawa oppude yaha ɗum ɗo fof ari kadi kone wayno ko caggal kanko Donald Trump nde o namda so tawi gongira gonga mo wi wonde ko omo jogui anni e yande toon e Venezuela ɗum noon kuɗɗade guerre hakkude mabɓe e Venezuela o wi wonde ɗum ɗo ene wayno ko sikkitaki ɗum ɗon o haalani haydara ko fati holde ɗum waɗata kono on continue toujours omo haala mo wi wonde ko ñalawmaji kono kanko laamiɗo toon Venezuela ɗi ene wayno ñalawmaji mum goni ko ustade kanko Donald Trump kadi on continue haalde haaluji kewɗi o wi wonde ko ene wayno ko oɗon laamiɗo toon to Venezuela ene andi holko yiɗi o wi on ene andi ko yiɗi ene andi ko kanko Donald Trump ko yiɗi kanko Marco Rubio e nder kadi entretien mo wadde janiyankoɓe o wi wonde ko ene famni oɗo saha joni wonde ko kamɓe États-Unis ɓe mbawa jabde situation mo ganduɗa Venezuela gueɗe ɗe waɗata toon ɗe siftinde on tan koɓe taki Venezuela oɗo saha joni ko wiide wonde ko Venezuela ene hutoro laaɗe ene yaltina toon drogue surtout drogue biyeɗo fentanyl ene nelda ɗum e leyɗele ko en États-Unis e pour mabɓe kadi siftinde on ko ñande alarba ɓennuɗo hono kanko Donald Trump o wino wonde ko kala pewnowo fentanyl walla kala jeeyowo ɗum ene wayno yeeyata ko kaɓirgal barogal yimɓe no fewi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe États-Unis en mbawi hutorade ɗum pour déclare de guerre kala bawɗo jogade ɗum ɗon donc kanko Marco Rubio ko haali ko wi wonde ɗum ɗo kadi ko situation mo kamɓe États-Unis ɓe mbawa continude jabde e ɗum noon kadi ene wayno ko so tawi gongira e gonga koɓe jiiɗi ko waylo toon to Venezuela ɗum noon hayso haalani président Venezuela pour itti ɗum ko ɗum waɗi sababu hono kanko président Trump omo waɗa gueɗe fof ɗe wawi wonde pour beele mo wawa beele kala bonandeji baɗɗete toon Venezuela omo tartin omo itta ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde on hono kono kamɓe congrès ɓene continue hande ƴewde peeje fof pour hadde hono kanko Donald Trump déclare de guerre toon to Venezuela siftinde on kadi déclare de guerre e kadi kala ko woni ko wiyete clause part e commerce taw ko commerce fédéral ɗum ɗo fof ko hunde umoton toon to congrès illa so tawi ko gueɗe keñoraɗe supposons so tawi kanko président o tuumi wonde ko won leydi walla won ene jogui anni e yande États-Unis ɗum noon o heño yana e ɓeɗon hade guerre déclaré ko wawi wonde fof ene wayno ko Venezuela kañum hoore mum ko leydi ndi ganduɗa en tuumanti ko kañum ɓuuri jogade pétrole e aduna he ko kañum hoore mum woni koye habtade oɗo saha joni pour wiide wonde ko ma ɓeydu ko fati hen ndenka laaɗe muɗum baɗoje pétrole toon to Venezuela ko hunde nde ganduɗa en ko hen Venezuela kañum hoore mum dépandi e wayno Venezuela kadi ko ɓurɗo wonde client muɗum moɓe nelda toon pétrole ko Cuba siftinde on ko kanko Donald Trump oɗo saha joni o weltani e Cuba haysino déclarani guerre ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde on kadi
ko Marco Rubio kañum hoore mum ene wayno origine muɗum ko noon ko neɗɗo jibinaɗo États-Unis jinnaɓe mum ko dogno toon to Cuba ko way wonde fof ene tuma wonde ko kanko Donald Trump peeje ɗe waɗa ɗe fof ko ƴewde beele ene wayno ko guerre no ummo hakkunde kamɓe Venezuela e kamɓe États-Unis hay sinno kanko président mo Venezuela mono continue hande wullitade wonde ko États-Unis yiɗi ko arde heɓtude leydi mabɓe pour heɓde pétrole gontono kono ene wayno ko ɗum haɗani ko kanko Donald Trump eɓen continue wadde bombardement ji mabɓe hecci tawel tan tungnaɗe hande habaruji gomiɗi toon to politique yo ɓe bombardi kadi laana goto no ummi toon to tufde gonɗo toon to Venezuela taw laana ka ko laaɗe tokosɗe mbiyata ne mbaɗi drogue ɓe mbaɗi hen o famɗi fof yimɓe jeeyo habaruji men international hande toon to Benin hono kanko gardiɗo leydi Benin hono kanko biyeteɗo Patrick Talon ɗum noon e nde caggal nde hucciti nde jokkodiri e jayndiyankoɓe alhamisa hanki 17 lewru décembre o haadi o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe yimɓe arnoɓe wadde coup d'État ɓe ene wayno ɓe patno ko kan goto gonɗo toon to Dogben ɗum no ɓe gondi toon e blendeji ɗum noon e wiide makko kadi ene wayno ko kamɓe armé mabɓe kamɓe wonduɓe makko président ɓe kañumen koye men ene jogui blendeji goɗɗani oɗon ka ɗum noon e wiide makko kadi wi ko pour hulde wonde so tawi kamɓe ɗi fof ɓe pellodiri ɗiɗon blendeji kutorama donc kamɓe yimɓe arɓe yidde heɓtude leydi ndi tude laamu e kamɓe kadi yimɓe défendoɓe laamu ngol so tawi pellodiri hawnaki ma wadde bonandeji kewɗi kadi yimɓe heɓa maya hen ko ɗum waɗi noon e wiide makko tawde leydi gondi saraji mabɓe ɗi ɗum noon ko mbiyata géant wono Nigéria kañum hoore mum jogui avion ngaji bawɗi fellude taw ko à partir de dow taw kadi pellugol ngol ene wawi toɓɓude blendeji ɗi ganduɗa en taw bonnani hay goɗɗum ko blendeji tan ɓeɗo waɗboni en koɓe jogui o ɗum waɗi donc ɓe noddi Nigéria yo ar wallaɓe e wiide makko kadi o wi wonde ko ene wayno ko hay sinno ɓe jogui kamɓe koye mabɓe blendeji kono ɓe ngala avion ngaji bawɗi wadde ɗeɗon gueɗe ko ɗum waɗi donc ɓe ñaagui ballal Nigéria siftini ɗon tan Nigéria kañum hoore mum kene wayno ko leydi mbiyeten toon to Afrique ko leydi joguiɗo puissance ko fate militaire agal kanko Philippe Talon kadi o continue o wi wonde ko ene wayno ko gardinoɗo waɗ boniyankoɓe walla tumaɗo kañum hoore mum kañum ardi waɗ boniyankoɓe ñande 7 lewru décembre hono kanko patron garde républicaine toon to Benin kañum hoore mum jokkodirino oɗo gardiɗo walla tumaɗo kañum ardi waɗ boniyankoɓe pour haalande ɗum wiide wonde ko waɗata ko hunde nde ganduɗa wontanta ɗum jaam yo kañum hoore mum joƴƴin pétillaji muɗum pour wasa ara nangue kanko président ben o wi wonde ko waɗi saaha donc ɓe keeɓi hono kanko Tigri e téléphone donc ne wayno ko Tigri kañum hoore mum haaldine colonel Dieudonné Djimane ɗum noon ko kañum woni mawɗo garde républicaine oɗon haalninamo wi wonde ko yo dartin ko waɗata ko eminno honon oɗon saaha hono kanko Tigri mo adduɗo nanguede kono oɗo saaha ko fama tan toon to Benin hono kanko lieutenant colonel Tigri hay goto anda to woni ene tuma hawnay ene wawi ko woni ko goto e ɗeɗo leyɗele takkiɗe toon Benin ko wayno Niger e ko wayno Burkina Faso habaruji men international cakkitortoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon tugnadi kadi ko yalti hono kanko Bassirou Diomaye Faye omo jogui jillu ngu waɗata toon to Casamance janggo samedi 20 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 nguɗo jillu noon tugnade hande e journal Sénéweb ko jillu patungu e ngalu nawatamo toon ko noon e wayno ko jillu makko ngu ene addi caɗele oɗo saha joni walla ne addi halluji kewɗi wonande kamɓe Pastef e wonande kadi hono kanko Mimi Touré d' abord yimɓe hewɓe Pastef ene wayno nane continue ne peela kanko gonɗo toon joni maire Ziguinchor hono kanko Djibril Sonko noon ko kañum lumti Ousmane Sonko caggal nde Ousmane Sonko démissionne wonde maire ɗum noon caggal nde waɗa premier ministre e wiide mabɓe kadi kamɓe yimɓe Pastef ɓe mbi wonde ko kanko Djibril Sonko maire Ziguinchor o mobilise yimɓe hewɓe pour arde jaɓɓade hono président Bassirou Diomaye Faye ɗum noon jaɓɓungal mongal e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde par ce que kamɓe koye mabɓe mbi wonde ko il faut ko ɓe jagga juuɗe mabɓe ɓe mbawa ɓe callo teddinde Bassirou Diomaye Faye so ari toon to Casamance ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo heddi kamɓe yimɓe jeeɓe Pastef woni mabɓe mbi wonde ko kanko Djibril Sonko ene wayno ko kanko hoore makko ni o jeeyatno ko Pastef ko neɗɗo agent secret walla ko neɗɗo liggontoɗo APR ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye jillu makko toon hawnaki ene jogori addude caɗele seeɗa wonande ɓeɗo won yimɓe e Pastef wonɓe mbi wonde ko so ari toon hawnaki ma mbad peeje fof beele jillu makko ne wasa welde ko wawi wonde fof kadi vidéo ji goɗɗi ne jalti hono kanko Aminata Touré ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa no kanko Bassirou Diomaye Faye o nomi ɗum yo won coordinatrice Diomaye pour président donc e wiide makko kanko Mimi Touré ɗum noon ko gueɗe jaltuɗe e vidéo nano
nana continue ya nyede son de media association wir wandi ko Bashir Diomaye Faye nangirum toujours ko wandi ko kanko woni superviseur coalition Diomaye président e dum non o wi ko o yi dum kadi ko gila election ngaji badani o ciagal de Bashir Diomaye Faye ciagal election ngaji kanyum horum kadi mayno namdi mom pour yo wallu mum bella coalition ene wawa yarude yeso kono wadi kanko Aminata Touré kadi nder kongu do haadi wali wi wonde ko liggey mo wada do fof dum non e wayno ko belti en si babundi bi Diomaye pour président coalition mudum en wayno ko do sajon yimbe be hebbe en si babundi golle mbadata ende ko hunde yarude dum do fo hal dum kadi ko jofde voyage hono Bashir Diomaye Faye tonto Casamance dum non ko samedi nogas lewru décembre itan ujinaji nogas bandirabe selabe hedo radio wol sar ma jokondir jonjoni Tijan Nyanga jodini don tonto naksho do roken page mo jogine fati choftal bale Tijan Nyang bismillah gadorden kabruji men choftal bale ko nder leydi Mauritanie jencudi championnat mo leydi Mauritanie Super D1 ki hide hande 10e journée kipu FC Zaidan Moatar kanyum hebi fartange yeso kipu AS Zandrim logidi de logol gotol ki hide hanki AS Pompier kanyum hebi polge yeso kipu FC Tabrak Zain logol gotol indiga championnat mo leydi Mauritanie nyalawmo jango aset na wadi didi didde fo zuwar ko 16h GMT to stade municipal mo keydi kipu FC ma jabbo kipu FC Lixano do la morgo leydi Mauritanie Nakshot to stade Cheikh Boyde Nakshot Academy football ma hiwdir kipu Nakshot King championnat Fouta hitandu junnaji de nogas joy hitandu junnaji de nogas jegom nyalngu tatabijo nyalawmo jango 3e journée so woni 15h GMT bogge escal ma hiwdir kipu Njorol 15h40 GMT Cide ma hiwdir kipu Sorimale 16h20 GMT kipu Garlol ma jabo kipu Hayrambaro 17h GMT Ganki Jeri ma hiwdir kipu Rinjaw 17h40 GMT bogge Bas ma hiwdir kipu Calgu 18h20 GMT Jowol ma hiwdir kipu Dawlel 19h GMT kipu Falakome ma hiwdir kipu Tekan 19h40 GMT Mbagn ma jabo kipu Dubango 20h20 GMT Liksaybe ma hiwdir kipu Jinge Potel Saket 21h GMT Saye ma hiwdir kipu Sintian Jama Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogas joy yogay délégation ngaji kebi fartang yetta to leydi Maroc tubnade fédération mo leydi Algérie baynago mabbe be koliti hono Houssem Awar hebta fartange zuude Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogas joy lomti Oussama Awar ko bitedo Hamid Adeli tubnade fédération mo leydi Côte d'Ivoire baynago mabbe nyalawma hande aljuma be koliti hono Sébastien Aller hebata fartange tawtorede Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogas joyi ndido mbayde ari ko caggal gagnande odo attaquant to club makko heblo kipu Côte d'Ivoire MS Faye noddi hono attaquant Aston Villa bitedo Gessan Habib Diarra eden gandi Habib Diarra ko gagnino lebbi kewdi nyalawmo jango ma fettuto championnat mo leydi Angleterre équipe mako Sunderland odo Habib Diarra noddama équipe nationale mo leydi Sénégal so fetti nyalawmo jango hetto hen ko balde tati wona équipe nationale mo leydi Sénégal naata Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogas joyi premier match équipe nationale mo leydi Sénégal jogoro wonde ko nyalawmo talata nogas tati lewru décembre hitandu junnaji de nogas joyi so woni 15h GMT Sénégal ma hiwdir kipu Botswana tubnade café baynago mabbe be koliti hono 4 Mauritaniens cubam pour office de potital ouverture Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogas joyi hakkunde équipe Maroc e équipe Comore potital ngal wadar ko to Stade Prince Moulay Abdallah to Rabat nyalawma alet nogas go lewru décembre hitandu junnaji de nogas joyi tawe hen on arbitre VAR bitedo Babkar Sar e arbitre central bitedo Dehan Bed ko non kadi hono officier bitedo Brahim Sodeyna e bitedo Massa Diarra Gudiren kabruji men choftal bali championnat ji dunde Europe gadorden ko championnat mo leydi Angleterre potite nyalawmo jango so woni 12h30 GMT Newcastle ma hiwdir kipu Chelsea 15h GMT kipu Manchester City ma jabo kipu West Ham so woni 17h GMT kipu Tottenham ma hiwdir kipu Liverpool potite didi 20h GMT Leeds United ma hiwdir Crystal Palace Everton ma jabo kipu Arsenal championnat mo leydi Espagne la mo jango aset so woni 15h15 GMT Levante ma hiwdir kipu Real Sociedad 17h30 GMT Osasuna ma jabo kipu Deportivo Alaves
championnat mo leydi Allemagne ñalawma janngo 17h30 GMT RB Leipzig ma hiwdir kippu Bayer Leverkusen. Kabaruji men cofsal balli ko do kaade en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof. Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 19 lewru décembre hisandu ujunnaji ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou haaldano moɗon musidɗo moon Amadou haaldano e moɗon en ballotiri hannde journal hono Tidiane Niang to banggue coftal ɓalli ɗum noon walli en kadi ha gueɗe ɗe fof jaari yesso ko konko directeur de programme radio Jowol Sare hono Foutangue Diaw yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.